Bismillahi rahmani rahim. Caggal yettude Allah ko julde Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe yeeɓiyankooɓe télé mon, Télé Men Piindi TV. Yewtere mon, yewtere men nde ndennduɗen, yewtere wiyeteende Gerngal. Eɗen nganndi banndiraaɓe en mbaɗi hakkille, en nganndaa kañum woni Télé Piindi TV. Kono yewtere maɓɓe, yewtere Gerngal, ko yewtere aroore e kala sahaa. En adda mbaadi kesiri. Hannde, kono wano ni, ko noon waati. Goowɗo jooɗaade e mon, jooɗde e mon, wona Aliou Ablaye Kanté, gorko mo Ndindoori Kaaƴel. Toɓɓere ga jennga ñuuno ñeeɓi kono sar ceene walliti jogooɓe. Jaɓɓe fof mbilti gummoɗe, kono jammal lenndugal witti ko bomi sagaraaɓe. Ɗon eri ɓokki haale makka, ɓokkali jeeji kaaje, ɓokki yaaji ɓuuɓe alaa yewtooɓe, kono hannde Ndindoori yeewaani. Caggal nde calmin mon, njuuri mon, eɗen njoddi e hoɓɓe tedduɓe mo ngannduɗaa ko farbaaji ɗiɗi, kono kadi ko farba tan farba. Gorko gawlo inna wiya Bukari Seck, nawtaama to ngannduɗaa kañum woni Ɓokki Jawe e nder reedu Fuuta. Kanko heedi junngam ñaamo. Ene jogii gaaci belɗi, ene nanngi tufnde Alpha Yaya. Ko Leelɗo Mbaye Seck, Leelɗo Mbaye to Sinthiou Bamɓe. Walla mbiya Ngappugu Saare Siré Lamine Ñaanwalde Mouhamed Diagne. Kono hade men woɗɗaade hay batte e yewtere men Gerngal, en ndokkat Farba tan Farba konngol, o salmodira e renndo ngo, yewtere makko Gerngal. Kanko anndi no waawi salmondirde e renndo ngo. Farba Bukari, bisimilla. Mbañe wulaani gooto yo, naange wulaani gooto Fuuta. Naange kay wulata gooto, naange wulaani gooto, Fuutankooɓe jam ñalle mon. Yawru. En njetti Allah e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Bajjo Aminata gooto e Quraycankooɓe, Khatimin Anbiya'i, Imamil Mursalin, timmoode annabaaɓe. Yettoode koye woodini Allah e Nulaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Mi salminiima kadi, mi juurimaama, mi salminii banndiraaɓe fof. Ko weltaare noon e jeyaade mi e oɗo plateau mo ngannduɗaa mo aduna o fof yeeɓata. E ñaagano on kadi Allah jam, nde Allah ɓeydata on, Allah nawa on kadi yeeso. Allahumma amin. Woni Piindi TV. Aduna o fof ne yeeɓa on. Mi weltanimaama, mi salminiima. Farba Bukari Seck, banndiraaɓe keɓi mbela mawɗo e salminaango ngo tiiɗngo mbaɗɗaa ngo. Hannde o yewtere men Gerngal, paaɗen ko e nguurndam mo ngannduɗaa kañum woni Abdoul Bocar Seck, Abdoul Bocar Doudou Segela, jaafoɗon mi. Abdoul Bocar ko gorko pullo baɗɗo ñalaande mawde e nder reedu Fuuta. Abdoul Bocar ko gorko basorteeɗo e nder reedu Fulɓe. Kono so tawii Farba Bukari Seck a naamndaama hol Abdoul Bocar, holko mbiyata renndo ngo? Abdoul Bocar Aan Dundu Segele, Tundu Ibrahima no Simmbooɓe Daabiya. Naam. O jeyaa ko wuro no wiyee Wuro Aali. Ko woni Daabiya. Woni koye nder Booseya. On gorko tooroodo de waɗi ko tiiɗi e Fuuta. O waɗi ñalaaɗe keewɗe. O waɗi a nani de wa maana dillunoo ko yimɓe ɓe njejjittaa. Dundu Togoro, Dundu Aljanna Karim. To Simmbooɓe Daabiya. To Simmbooɓe Daabiya. Kanko wonno laamɗo Booseya. Yimɓe ɓe fof kadi ne nganndi généraux ji Abdoul Bocar. O renndini ngenaale Booseya fof. Kamɓe fof a nani de wa maana dillornoo. O woni a nani de wa maana général maɓɓe. Ko haalani Fuutankooɓe fof jam. Jam. On woni Abdoul Bocar Aan Dundu Segela. Abdoul Bocar Dundu Ali Segela, kanko woni laamɗo Booseya. Kanko woni laamɗo Booseya. Holɗo laamu makko fuɗɗunoo, holɗo haaɗi e nder Booseya? Abdoul Bocar, kanko laami Booseya. Kayhayɗi jeyaa ko e Booseya. Hettere Jowol nde jeyaa ko e Booseya. Ɓokki Jawe noon wonaa Booseya, ko Ngenaar. Hoore Foonde jeyaa ko e Booseya. Cili Bummol Njaay. Ɗoon jeyaa ko e Booseya. Rewo o e worgo o fof, daande maayo o e caggal daande maayo o fof, ko e Booseya ɓe njeyaa. Laamu Abdoul Bocar noon, nde won noon, oon sahaa keerol alaa. Mauritanie e Sénégal fof ko gootum. Maayo wonaa keerol. Nden maayo wonaa keerol. Omo jogii dibaaɗi ɗi ngummoo ni dewa maana rewo. Ɗi ngummoo Kahayɗi, ɗi ngummoo Jowol. Kanji fof ni dewa maana so ɓe pini ɓe ngara ɓe tawa mo ɗo wuro Ali Touré Segere Touré Ibrahima Simbo Daabe. Ko ɓe pewji fof ɓe nanndira. Ko haalata Fuutankooɓe fof jaɓa. O waɗi ko tiiɗi noon e Fuuta. On noon, so tawii yimɓe ndawrii haalde golowole mum, mbaawaa gaynude. Nde wonnoo ɓe mbii hay gooto waawaa haalde ɓuri Cheikh Oumar Al Fouti mo Geɗiwi Halwaani. A haalata tan tan ngacca. Abdoul Bocar Koyre ko noon. Abdoul Bocar hay gooto waawaa haalde ɓuri Allah. Abdoul Bocar, a wiino so tawii dimaaɗi ngarii, ɓe njooɗii, ɓe kaaldi, ɓe nanondiri, Fuuta ne jaɓa. Holɓe wondunoo on sahaa e laamu makko, holɓe naatnoo? Omo wondunoo e Farmbal Kahayɗi. Farmbal Kahayɗi. Omo wondunoo e Siré Dara, jeyaaɗo Daara e wuro Kodi Locci e Weli Gara Ganke e Dillere. Holko ƴeewta? Jeyaaɗo Jowol. Jowol, Jowol, Jowol miijo noon. Omo wondunoo ni dewa maana didornoo e général Tani dewa maana jeyaa ko Jowol e Yowi Loole. Gorko cewɗo cuusɗo. Ko farm ko, ani de jeyaa ko ɗo Jowol ɗo. Yettete ko Jaaɗo. Ko joom geɗal ani dewa maana didornooɗo Jowol ɗo. Omo wondunoo e Daawuda Sawa, Daawuda Bunan Idi Buubu, Daawuda Hame Yero Koya. Kono ko laana jeyaa ko Ngijol. Est-ce que On woni Kalmbaɗo. On woni Kalmbaɗo. Omo wondunoo e Masiga Jawara, jeyaa ko cuuɗi amen, ko Sara Kulle. To Ɓoki Jawe. Jeyaa ko Jawe Jeeri Jawara Sawa Laamu. Ɗon woni ɗum mbiyata wuro ngo sakke mbaɗnoo, sakke mbaɗnoo, ko sakkeeɓe ɗi mbaɗi jimiire. Ɓe mbii jaggi yoolima hakkunde Tulde e Barhimi, kono ko guttirgel Alambi baccirgel sakkeeɓe, ko ɗon jeyaa. Omo wondunoo e Sawa Kumbooli, ko Jaawan. Ɓoyti ɗum ko Jafaan Soor Kumba e Gaajooɓe, addi ɗum Jawe Jeeri Jawara Sawa Laamu. Koye makko wondunoo. Omo wondunoo e Bukari Lambaaro, heerde Bukari Demperi, jeyaa ko Nabaaji Siwol. Généraux Abdou Bocar ɗi ne tiiɗi. Omo wondunoo e Buubu Ousmane Siré, Lewa Siré, Yero Dewe Gon, Kono Dramane Demba, Yero Julli Ali Calannama. Ko koddiiɗo makko, kamɓe jeyɗa, jeyaa ko Daabi. Généraux ji makko ɗin tiiɗi. O ƴeewi ko dimaaɗi tiiɗi. Ɗi Fuutankooɓe fof njiɗi, ɗin ngoni généraux ji Abdou Bocar. Ɗin ngondunoo e Abdou Bocar. Omo wondunoo e Sidi Ahmed. Sidi Ahmed. Est-ce que Sidi Ahmed Bakar. Omo wondunoo e mum, jeyaa ko e généraux ji makko. Awluɓe mbii woɗɗude wolde hattaande naneede. Abdou Bocar ko laamɗo Bosoya tigi. On laamɗo Bosoya noon, so tawii mi haaliimo noon, mi siftoro moƴƴi Ilimaan Amara o. Woni Marodi Bosoya, woni Mamadou Ilimaan Amara. Gorko mo Cilon Daga Weendu Woole e Nammaji. Gorko Bosoyaajo mo bonnaani hay huunde. Desɗo hono mum, jibini hono mumen. Tawi ko Seeri Juma Ba. Alay sago so mi haali haala Abdou Bocar, mi haala haala makko sabu ko taaliiɗo. Caggal nde kalɗa waɗɗo, ngannduɗaa kañum woni wondiiɓe Abdoul Bocar Doundou Ségala, ɓe ngannduɗaa eɗen nganndi ko Fuutankooɓe kadi ko joomen galleeji tiiɗɗi. E mbele Abdoul Bocar e laamu mum nde laaminoo Bosoya nde, ene joginoo ɓe o haɓatnoo e nder Bosoya walla ko haɗnoo ko laamaade o waɗi woldeeji? Ko maama o jooɗi haw gasi ko fuɗɗi dañde woldeeji. Abdoul Bocar gila jibinaa ko laamɗo. Abdoul Bocar gila jibinaa ko joom geɗal. Abdoul Bocar gila jibinaa leydi Awa Maana ɗi ɗum noon ko gardotooɗo. Nde wonnoo ko ɗum ɗum e ɗum o tawi. Golwole Fuuta noon, Abdoul Bocar nde waddaani ene keewi. Awluɓe ne njogii jimol gootol ne jima. Ɓe mbiya ñalawma joorooru. Tawi a nanii ñalawma joorooru. Joorooru wayi kono sammude jaaɓe ni no mbayi ni. So tawii lekki heewi jaaɓe, hay ki heewi no feewi. Sa memi tan ki sammoto. Saama, ɗi jooroto. Ɗum woni wiyee ñalawma joorooru. Allah e maayi ɓeen mbayi heewde ni. Ɓe mbiya ñalawma lobbugel kadi omo tawa. Kanko ñalawma lobbugel o kadi ko ñalawma makko. Ñalawma joorooru holno waddano ɗon? Walla ko wonno sababu ñalawma? Ñalawma joorooru. Ñalawma joorooru ko ñalawma makko hakkunde makko Ibrahima. On ñalawma. Leewol woni ñalawma joorooru. Leewol Alfa Yaya, machallah. Ñalawma joorooru o. Ko ɗum woni ñalawma joorooru. Ñalawma makko Ibrahima. Allah e maayɓe e heewde ni. Ɓe mbii ñalawma o de way kono ñalawma joorooru. So tawii jaaɓe ne cammiima no mbayata ni, ɗum addi ñalawma joorooru. Par ce que kadi on diiwaan kadi ko keewɗo jaaɓe. Fuutankooɓe ko ɓe sifotooɓe. Ɓe cifi fof e on sahaa, so a laari tan annda ko ɓe kaalata ko won ko woni ɗon. Ñalawma Julaha o kadi ko ñalawma makko. Ñalawma lobbugel kadi ko ñalawma makko. Ñalawma Julaha, ñalawma lobbugel, e ñalawma joolol fof ñalawma e makko. Fof ko ñalawma. Ɗiɗo golleeji fof kadi o yalti heen. Il faut yalti heen. Kanko Abdoul Bocar. Kanko Abdoul Bocar Anne, ɗum secret toujours Ibrahima Simbo. Mbele Abdoul Bocar Anne ko yalti e makko ene heddi? Ene heddi. E holto no gori mbaɗa wiide? Nana Daabiya, nana Ciloñ. Eɓe keewi. Abdoul Bocar ko yalti mum ko ne heewi, min mi wonaa gawlo toroɓe. Kono mbiɗa anndi kam ko yalti Abdoul Bocar ko ne heewi. Sabu leegal nana Ciloñ, leegal ngal, ngal wiyetee ko Duga. Leegal biyeteengal Duga ngal kam, ngal kam jeyaa ko ɓuraani ɗum sewde ɗum Ibrahima Simboɓe Daabiya. Mo kaalanmaami ɗo jooni o, on ko taan Abdoul Bocar. Ko ɓii Ilimaan Amar. Bammum ko laamɗo. Bammum woni anin jeewa maana jiitorno maire duuɓi keewɗi. Woni député à l'Assemblée nationale. Nde wonnoo ɓe mbii so tawii mbaroodi jibinii mbaroodi tan, wonata ko mbaroodi. Kadi kosam endu neene makko haaɗaani, jinngani mo, Mamadou Ilimaan Amar. On ko tan Abdoul Bocar Anne Segere. Farba Bougar Seck, mboɗo anndi ɗo puɗɗa naatde Abdoul Bocar Anne Segere ɗo, e wonde makko e haalde ɗi. E Fuutankooɓe ene mbatti hakkille e yewtere men, yewtere Gerngal, e Pindi TV. E ko ɗon naatten kam e calmina mo ngannduɗaa kañum woni premier questeur à l'Assemblée nationale, Daouda Moussa Dia. Ko premier magistrat maire commune Hoddire. En mbiyii mo jam ñalla mo kanko e galle makko fof. E mawni ko Harouna Moussa Dia gonɗo Paris walla renno ko. Jooni en partat Abdoul Bocar. Sibu yimɓe no kooña, ko faati e nguurndam Abdoul Bocar. Holno jooɗirono Daabiya? Ko kalɗa haala Jaawo, haala Jaawo o. Aɗa anndi pulaagu, kosam ɓuraɗam. Kala ko ɓawli ittu jaaka heen. So neɗɗo waɗi ko tiiɗi tan, haalande ko tiiɗi. Nde wonnoo geɗe ɗiɗi ene moƴƴe e neɗɗo, wonde moƴƴo e jogaade needi ene moƴƴe e neɗɗo. Ko kalɗa e makko ɗo ko, kalɗa e Jaawo o ko ene weli min, sabu ko min nanta e makko ene weli min. A nani alaa? Est-ce que? Eey, haa jooni en kaalat haala Abdoul Bocar Anne, Segere Tun Ibrahima Simboɓe Daabi. Ah, Seydi Mbaye. Gorko mo ngabbu Sali Seydi Abdoul Bocar Mbaye. Ana. Woto njedde laamɗo. Farba. Woto njedde laamɗo. Woto njedde laamɗo ka yeddetaake. Holi o mo joom beeli tati, ɓoosaya kay ko laamɗo Abdoul Bocar Anne ɗum Segere Tun Ibrahima Simboɓe Daabi. Abdoul Bocar ne weli yimɓe. Nde wonnoo Fuutankooɓe fof ne nganndi ko joom geɗal. O waɗaama golle keewɗe. E Saw Kumbooli ko junngo makko ñaamo, ko porte-bonheur makko. Kala ni jeewa maanaam jiɗornoo nde batuuji Fuutankooɓe mbaɗaa. So tawii batuuji Boosaya fof ndenndii mbaɗaama, Saw Kumbooli arii. So tawii enen jeewa maanaam ummiima Ɓokki Jawe, arii ne waɗɗi enen ni de beede mum daneejo o so yettiima, ko haalani mo fof o jaɓat. Saw Kumbooli, nde kalɗa haala Abdoul Bocar fof, mo nana haala makko haale. Saw Kumbooli kam ko keewɗo yaade wonde ko adii Abdoul Bocar, walla kala nde Abdoul Bocar ene yaha, kanko koye ñebbotooɓe o jeyaa. Abdoul Bocar kañum holno heedi Abdoul Bocar? Kanko heedi Abdoul Bocar ko, aɗa anndi Fuutankooɓe mbiyata ganndo ko wage. So a nanii wage tan, woni joomum ko ganndo. Fuutankooɓe ko noon mbiyatnoo ganndo, ɓe mbiyata ganndo ko wage. Wage. Woni kolleteeɗo ko arata. Woni kolleteeɗo ko arata. Saw Kumbooli kañum ko wage. Abdoul Bocar ko ceernaajo mum wii ɗum yo yiiloyo, sifani ɗum Saw Kumbooli. O tawoyi mo noon ko Njafaan, les Njafaan. Omo wonde e nayi makko, omo wonde e baali, omo wonde e beyi, ko galo, ko jaawanɗo. O ƴeewoyi mo toon, o addi mo e makko. O heedi mo, o woni conseiller technique makko. Jaawanɓe kañumen, Allah ne walli ɗumen kañumen. Nde Fuutankooɓe ngoni laamɓe, laami fof, jaawanɓe ngara takko ɗumen, ngonata ko conseiller ji mumen. Woni fewjiddiiɓe. Woni fewjiddiiɓe. So ɓe fewjinii neɗɗo noon yaltat heen. Ɗum noon ɓe ndondu ɓe ɗum kam, ɗum ɓe tawi. Laamu nganndu ngu Fuuta fof eɓe tawa. Gooto fof ene jogii conseiller muɗum, te enen de ko Diawara. Kanko ne ko Abdoul Bocar, kanko Abdoul Bocar, kanko ne ko Saw Kumboli wonno conseiller makko. Jeyaa noon ko Jawe Jeeri Diawara Sawa Laamu. Ɗon woni Boki Jawe, toon jeyaa. Wadde o ittimo Njafaan, o honni mo Boki Jawe. O ittimo Njafaan, o honni mo Jawe Jeeri Diawara Sawa Laamu, o honni mo Boki Jawe. Jooni noon kanko woni conseiller makko, o hoɗi Boki Jawe. Te Abdoul Bocar jooɗi ko Daabiya. Maa ɗo Daabiya Boki Jawe goɗɗondire? Alaa, Daabiya Boki Jawe wondi, subaka fof mo fini o dawat. Ummotooɓe Kahayɗi ɓe, Farmbaal en ko ɗon ndewata. Ummotooɓe Jowol ɓe ko ɗon ndewata. Ummotooɓe Ngijilon ɓe ko ɗon ndewata. Kamɓe fof noon, so a nani ummotooɓe Nabbaaji Siwol ɓe, kamɓe fof mbaɗɗo dimaadi maɓɓe, ɓe njaha ɓe payoya Abdoul Bocar Aly Seydi. A nani yeeɓiyankooɓe yeewtere men Gerngal, so tawi wiyaama mo ngannduɗaa kañum Abdoul Bocar jooɗi ko Daabiya, mo ngannduɗaa kañum woni pewjiri makko woni Boki Jawe. Ma laɓɓine haala holko saabi o jooɗi Boki Jawe. Boki Jawe ko ɗo woni tufnde. Kala paaɗo Daabiya alaa e sago ndewa Boki Jawe. Mbaawa tawde toon Saw Kumboli. Mbaawa fewjande mo ko adii ɗum newata. E hol goɗɗo ɓurɗo ɓadaade ko wona o? Ɓuri ɓallaade mo ko Boubou Ousmane Siré Lewa. On to jeyaa? Jogii ko kamɓe jeyda jeyaa ko Daabiya. Boubou Ousmane Siré Lewa, Siré Yero Dewel Banko Biram Dramane Demba Yero Julli Ali Calam Nago gooto koye ma. On jeyaa ko Daabiya. On ko giƴƴi ko kamɓe jeyda, kamɓe jibina, kamɓe mawnidi, jeyaa ko Daabiya. Kono noon ko tanum Farmata Mamoudou Samba Demba Mamad Demba Siré Demba Fatima Racine. Fatimata Aminata Hawa Demba Mamad Demba Siré Lewa Siré. On debbo ñeeño noon ko tanum ko ɗon jeyaa e wuro he. Ko on wonduno e Abdoul Bocar Aly Siré. Oɗo honno e wuro he. On ne ɗalli mo. Demba Tall kadi woni ko daara ko koɗi kono wonda e Abdoul Bocar. Sabu ko Abdoul Bocar won fof tiɗat. O jeyaa ko e seigneur uji mum tiiɗi. Demba Tall woni Kalaba. Demba Tall woni Kalaba. Kanko woni mawɗo ɓe jimata Seydi Gueye. Seydi Gueye ko ɗum. Seydi Gueye ko jimɗi awɗi, ko awɗi ɓe jimata, ko awɗi ɓe jimata ɗum. Seydi Gueye yahata ma gorko waɗe. Woni Demba Tall, woni Kalaba. Demba Tall kam ko woni kinɗe Fuuta. Demba Tall ko labbo. Demba Tall ko labbo. Jeyaa ko Gijilon. Jeyaa ko Gijilon, o jeyaa ko e koyngal Abdoul Bocar. Abdoul Bocar tiiɗɗi kadi ko heen o jeyaa. Jeyaa ko e dimaaɗi makko tiiɗɗi. Heen o jeyaa. Naane a haali haala wondiiɓe Abdoul Bocar Doundou Ségal, ngannduɗaa kañum woni gonɗo makko jamma ñalawma. Jooni a sottima heen tato, ɓe puɗɗa haalde. Ɓeen ɓuri ɓadaade Abdoul Bocar e lees, mi yiɗi faamde. Eyyi, kanko généraux ji makko ɗi hay gooto heen woɗɗaani woni wonduɓe e makko ɓe. Sabu ko ɓe pewjiri fof, kamɓe fof njewta ɓe pewjirta. Nde batuuji maɓɓe ne mbaɗa fof, kamɓe fof njewta. Kamɓe fof pewjirta. Abdoul Bocar, ko dañi fof, koye maɓɓe o renndata. Ko dañi fof, o rokkata ko Fuutankooɓe. Kala ko dañi, o rokkata ko Fuutankooɓe. Ɗum waɗi hay gooto maɓɓe heen woɗɗaani mo, kamɓe woni ɓalli. Farba, a fuɗɗiima memde Guna Abdoul Bocar Doundou Ségal. So tawii banndiraaɓe naamndiima hol e woldeeji ɗi wolde nde mbaawɗaa memande yimɓe Abdoul Bocar, hol nde wolde mbiyataa? Mbeɗa anndi kam, ñalawma joorol o, ko ñalawma bonɗo. Yeeɓiyankooɓe yeewtere men te. Ñalawma joorol. Ɗi woni ko yimɓe maayde haa mbiyee ñalawma joorol, on ñalawma bonɗo. Joorol, mais joorol holko saabi no haɗe joorol, walla wonno wattuno joorol? Eyyi, wolde makko e joorol ko wolde makko e Ibra Almaami. Ɗum woni ñalawma joorol. Joorol, joorol, men joorol ko kolngal walla ko nokku tan wiyetee joorol? Joorol ko kolngal. Kolngal ngal holto heede Fuuta? Kolngal ngal woni ko les Gale, ko hedde Mboolo woni. Mboolo Bira. Hedde Mboolo Aali. Mboolo Aali. Mboolo Aali en, Mboolo Bira en. Ko on bannge, ko on bannge woni. Kolngal ngal woni ko jeeri walla ko waalo? Ko waalo. Ko gergal, parce que yimɓe keewi namdaade yeewtere gergal. Yo laɓɓin haala. Toon ne. Joorol heedi ko waalo walla heedi ko jeeri? Toon ko waalo. Ko waalo. Joorol mi siko tan ko waalo foti. E wonno jaamireeɓe lekki ene keewno haɓde, woldeeji maɓɓe keewi wonde koye waalo. Nde tawno haarnuru wonno koye waalo. Ilam, ilam, beeli keewa, caali keewa. Fuutanke ni, Fuutanke farnoto tan ko jogaade leydi waalo. Fuutanke kay. Fuutanke farnoto tan ko so tawii ne wiyee e jeyaa e nokku wiyetee ko mbaɗa ko jogii leydi waalo. Nde wonnoo leydi waalo, leydi waalo ne tiiɗi Fuutanke. Fuutanke ne waawi hokkude huunde fof e leydi waalo. Nde wonnoo neɗɗo ko ma tiiɗe bammum no feewi, fasno bammum no feewi, nde waawa nanngude geɗal bammum ngal. Leydi waalo ne tiiɗi, leydi waalo wonaa ɗoon tan. E wonno kaala o goɗɗo nafata o wi so tawii aɗa yeeya bamma, yeeyi ganduɗo bammum. Sa yeeyi bamma, o annda bammum, o hokkatma prix bonɗo. Sa yeeyi bamma noon ganduɗo bammum, e on saha hokkatma prix moƴƴo. Léegi Fuutankooɓe ne nganndi. Jooni Farba Bougar Seck, sa namndama hanki Abdoul Bocar e sahaaji ɗi ɓe kawruno ɗi, mbele hannde hono maɓɓe ne keddi? Jaamareeɓe hanki, fenanooɓe e piye pette ɓe. Hannde, honno ɓe keddi e leydi he? Aɗa anndi hannde jooni jamaanu mo ngonɗen jooni o natti wonde jamaanu kure e conndi. Hannde ko jamaanu rokkude. Aɗa anndi rokkude, way kono fodde leɓol kini ni, ene muusi. Jaabreɓe hannde no ngoodi. Sabu huunde fof yimɓe ɓe ne ndokka. Ɓe ndokka galleeji, ɓe ndokka million ŋaaji, ɓe ndokka otooji. Kadi ɗum weeɓaani hokkude. Hanki noon kadi jamaanu yahata kene change. Yimɓe njaadata kono jamaanu yaari fof njaada noon. Hanki wonno hanki kure e conndi. Hanki yimɓe kala mo ñiiɗa ne jogii ndimaagu ene waɗi galle mum. Jogoo hirki mum. So fini tawa ko hirki mum haɓɓata waɗa e pucci e yaara. Kono hannde natti. Hannde yimɓe njaara hannde ko oto. Hannde otooji. Hannde ko ndimaagu gooto woni e galle. Ɗum waɗi noon haa jooni jaabreɓe ne ngoodi. Parce que ɓeen ne kañum en ko kawri ko tan ngolla. En jetti jaambaaro mo ngannduɗaa kañum woni hebbiyaajo, hebbi Demba e Galo Demba e Wulun Demba. Hebbi laabi hebbiya, Galo laabi Galo yaaɓe, woni Seeku Mamadou Lawel Dia, joom funndu mo aldaa e namdal. Albarka mo ngannduɗaa kañum woni dokkal oto, wi nattu yaade ko koye, ɓeen ko jaabreɓe jeeya. Donc, noon watti koye waɗande, sibu ɗum premier président Assemblée nationale, Daouda Moussa Dia, e golle tiiɗɗe wonata e leydi ndi, ɗe ngannduɗaa ko Sénégal fof humpiti ɗum. Donc, en mbiyii mo kanko Allah jaaraama, o jaaraama ko ngal. Mbiyen Tidiane Yero Ali Mamoudou e jeewo muɗum Aissata Thiam. E wondude commissaire Diop, Moussa Ali Diop, gorko ko cide leydi Hammadi, e wondude eɗen dewa man ɗum mo majji hay. Alay sago noon mi salmina heen ministre des Affaires étrangères. Ɗo ngonmi fof mi haalat haala makko. Nde wonno kosam innu neene makko ene jingani mo. Ene waɗi ko laawol. Gorko o nani mbiya wa manan ɗiɗorno toro mo bonnani leydi ndi. Ñaantuɗo yeeso mum e caggal mum. So tawi neɗɗo halfinaama huunde geɗe ɗiɗi, a halfinaama ɗum laabi tati walla laabi nayi, goonga ne heen. Kadi o rokkaaka ko waawani. On woni Amadou Ba. En mbi woni bonna bato, bonna pucci. En mbi mo Seydi Ba. Seydi Ba. En calmini mo. Yewtere gergal ne salmina mo no feewi. E ɗo Farba nanngi ano ɗo, mo nandi ɓanndu ma no wula no feewi. No feewi. E kono haa jooni duttoɗen e Abdoul Bocar ɗum Segel. E daaɗe kontimpaaji Ngawlaw. Holko woni, holko mo jokkanta banndiraaɓe Abdoul Bocar? Nani jeeri. Jeeri Koli. Eskey, lewol jamre. Mi siftora heen Demba Mamadou Fatim, Fatim Demba Jomo. Mi siftora heen moƴƴo Ndungu Samba Setinde Mayram Daali. Kono turɗo bewɗo mo kadi mo addi ɓe kadi mo sakkiti ɓe kadi ñebbi keɓaani. Woni Ibrahima Ndungu Samba. Mi siftora heen moƴƴo Kumba Ibrahima Mamoudou Diaty Sanga Diaré woni Bougar Gaye Seydou. Mi siftora heen Djigoji Bari e wondude ne yiɗi e wa mana didorno, Aissata Bouyel Mbare en. E wondude Fama Ƴiwel Sare en. E wondude nani Dikkoy Bari en. Aduna ko ñalaaɗe. Mi siftora heen gorko ceɗɗo mo mbiyanmi mo hulaani reedu, arsiki mum kadi araani retard. Kono Hamidine Dia noon, moƴƴo Daawuda Mamadou Samba Dikko. Gorko ceɗɗo ni de wa mana didorno mo ceɗɗaagu mum bonaani. Joom ngenaar kadi joom boose, mi walla e namdal. Abdoul Bocar Doum Sigal. Bocar Doum Sigal. Bocar moƴƴi ɓe ko heen jeya, alay sago wonno kala mo yeeyi ndemam, junngo mum motta. Mboɗo heewi wiide so tawi moƴƴuɓe njooɗiima tan ciftoro moƴƴuɓe. Nde tawnoo so tawi maayɓe ciftoraama, ko wuurɓe dow leydi ɓe njaɓi waɗde ko maayɓe mbaɗatnoo ko. So tawi moƴƴuɓe ne keddi e dow leydi he, moƴƴuɓe lelle e leydi he, ko moƴƴuɓe ne keddi, alay sago moƴƴuɓe ciftore. Bisimilla ma Abdoul Bocar Doum Sigal. Abdoul Bocar Doum Sigal e Tutu Ibrahima Sibboɓe Daabiya. On gorko townoɗo nde. Kanko hol dimaɗi ɗi o jogii noon? Ɗum noon hay men kala mo jogii dimaɗi. Hol ɗin dimaɗi? Omo jogii dimaɗi keewɗi. Omo jogii dimaɗi, omo jogii jalli. Kadi mami haalane ko namdotoɗaami ko ene weli mi no feewi. Nde wonnoo maleede ɓuri ƴoƴƴe. Aɗa anndi nde pecce ɗe peccaa haa ngasi nde. Moni fof wiya yo won ɗum ɗo, o woni ceddo, o woni tooroɗo, o woni pullo, o woni baylo. Nde feccaa haa pari nde, awluɓe ne njogii jimol, ne njimana ɗum. Holno ɓe mbiyata? Ɓe mbiya, "Holko haɗi peccon balle yo saare birom yo?" Ɓe mbiya, "Laamu dawi nelane Sule Njaay ndeke sabala yana." Ɗum ko kinɗe peccaa. Abdou Bocar noon, dimaaɗi mum ɗi e jarli makko ɗi, ndimaagu heen fof dawi wolde nde ngannduɗaa nde Fuutankooɓe fof tinndi ngun ndimaagu dawi. Dawi. Omo Mboɗo jogii heen ene mbiya wa maanaam ɗum ɗo puccu ene wiyee hokkela ko baaraani. Ngun noon golwol mum keewi. Farba ɗo naataɗa, ɗo naataɗa ɗo kel afo baaraani ɗo. Ñalawma sennde mum. E o nganndaa kañum woni technicien men Samba Diop, omo holla mintaaji nati woɗɗude. Hannde kanko dari huccite meɗen, o nganndaa golle men Thiat Walo. E Ndeye Fatou. Mattinen toon rek leke ɗe. Jooni ngonɗen koye waynaade. Hol daande nde caggal nde mbaɗa ɗo kel fa afo baaraani, nde kalɗa ɗum, hol daande nde mbawɗa waynoraade banndiraaɓe, hol aadi mbawɗa hokkude ma ruttu e Pin TV? Jeri kole ndonaagu yo, jeri kole ndonaagu, jeri kole kadi ndonaagu. Hol mo noddanimi yo, cettoowo kuɗi keloowo kaatumeeje? Hol mo noddanimi Ceerno e Dili Mboolo, Ceerno Amadou Kebe, kay bonnaani mboolooji tati. Hol mo noddanimi yo, Ceerno cettoowo kuɗi keloowo kaatumeeje, Ceerno Mboolo mo bonnaani mboolooji tati? Hol mo noddanimi Ceerno Amadou Kebe? Hol mo noddanimi Sehil Alfa Rama Ceerno Alfa? Ba. Hol mo noddanimi Ceerno Amadou Sow? Mbawmi wiide Pindi TV tan ko mbiɗa weltani Allah e Nulaaɗo sallallahu alaihi wasallam, mbiɗa weltani ɓe. Mbiɗa ñaaganooɓe Allah noon jam. Oɗo galle ko galle yimɓe fof. Kadi minen, min ngonani ɗo tan ko Fuuta fof. Farba, a jaaraama, ma hokku aadi ma artu ɗo, yewtere ma gerngal. Mi hokki aadi nde, ɓe mbiimi aɗa fof mi arat. A jaaraama. Jooni en calminat banndiraaɓe yeewiyankooɓe Pin TV, e Ceerno Alassane Sall to wasataake. Goonga wasataake, nder ɗo woni ɗo fof, ɗo woni fof wasataake. Gorko ñamminoowo 100 gorko, gorko degginoowo 100 gorko, joƴƴinoowo 100 gorko. En mbiyii mo Sall Daha makko Amtaye. E Ceerno Seeku Yakuba Ñeng, en mbiyii mo Seydi Ñeng, kanko ne en calminii mo, njuuriima mo no feewi, kanko e wondi makko fof. Banndiraaɓe yeewiyankooɓe télé men, télé Pindi TV, en calminii directeur général woni Abou Samba Diop, gorko cubal mo keewi wiide, jooɗa he tufnde maayo haa laana ƴeeŋi, wi ndokke am ko mbammi hiraande. Ko musidɗo mon, gorko mo Ndindoori Kañel, Aliou Ablaye Kanté, arno hannde yewtude e mooɗon yewtere mon, yewtere men gerngal, min ndokki on aadi haa sahaa goɗɗo. Ko ɓe.